ummatore fattude yarman ha nder berniwol ngawndere ɓe fuu maɓɓe ɓe hawri ha nder fattude maɓɓe ngam yettugo merjo berniwol ngawndere be hande wato kuuɗe tilimɗe ɗe ɓe huwani ɓe ha nder fattude maɓɓe bana waɗango ɓe hande kanivoji ha ndiyam laabi ndiyam saloto bana waɗango ɓe lampaderji dow laawol yeyna fattude nde laati ɗum fattude yayninde min wari yoɓugo ñamande on kuugal ɗo ɗum ñamande on min ɗo yoɓa nga on suuɗi amin a heɓa min huwina mon doole amin min huwina mon kanjum min ɗo huwa ɗo on suuɓi amin min yettimon yettore may bo bawo wiɗo kuugal on daray min ɗo huwa nder leddi ngawndere pat nder leddi fina pat raban bo nder leddi Cameroun pat non bo merjo berniwol ngawndere ɗo mari anniya waɗango ɓe hande wato laabi tankaɗi ko wiyata pavé ha nder fattude nde merjo berniwol ngawndere lamba ɗiɗi Idrisu Abana kanko bo o andini ɓaawo arti o vo'inani ɓe laabi o waɗanan ɓe ɓulli ndiyam ko waɗata tati o hellanama kuuɗe ka ɗum ɓedde warugo ɓe wi ɓe emi kuuje min ka komi wiyata petel pavé kam min acca juuɗe maire de la ville monsieur le maire pavé ɗo e naɓɓe en waddi e yarban min bo mi wiya ɓe waɗi min bo mi wadda forage ji mi waddan tati ha yarban forage tati mi waddan 2024 haɗo population yarban min yetti mon yimɓe intervenant minon waran no dara jaɓɓa yimɓe on jaɓɓi min yetti mon salam nonnon yimoɓe feere ɓe wari ɓe holli seyo maɓɓe ummatoje mofti ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗo seyi dalila nanugo hande wato kuuɗe ɗe ɓe gaɗani ɓe ha nder pattule maɓɓe ɓe kamɓe tawi amon holliyam seyo wala ko mi wiyata Allah accu yiide amma seni yiide je mi yiɗi mon hami yetta mon hande yiide am ɓuri je mon bami wi mon ñaake élection dammugal am ɗo maɓɓiti ha tum de population pour la vie de toute la population na je yamban tan